weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to hayre gollere to hayre law to hayre mbara to kasga to mairie ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno hammi bousso to seno busoɓe ha to galle arɗo numa to gurel bayla e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruuji men to leydi Mauritanie talata hande o suudu sarɗiyeji ɗi mbiɓe cuuɓima terɗe taw ko yimɓe jeenayo suɓaɓe kayyo gon terɗe suudu wiyeteɓe wiyeteɓe au cours de justice mo leydi ndi hen jeegomo noon jeeya koye landa IPR to leydi Sénégal julde taske waɗino wadde kala saaha so feccade pecce ɗiɗi ñalawma hande o woodi julɓe heddiɓeɓe ko alarba janggo juulata to leydi Mali e nder juma mawka ka Bamako to colonel Assimi Koïta hoorejo leydi ndi to yano waɗude pumurgal makko ko ɗon tigui sagataɓe ɗiɗo jinno yoɓade fittanu makko kabaruuji men to leydi Nigéria wat boniɓe jandini toon lanandi o ka militaire ɓe mbaɗi jangu mabɓe kadi e koninkoɓe ɓe hinde police ko famɗi kala sappo e tati policier wasi hen fittanu mum kabaruuji men joolam jaɓɓiɗi ma jaaha to leydi Afghanistan to leydi Iran to leydi Israël to leydi Belgique to leydi Russie ha to leydi France bisimilla mon ketti hotodirte joni joni piren pacciren sadakallahu la azima ɓatake jamma gonɗaɗo hono billela Amadou Ba to Nouadhibou ko joom suudu dittuɗo Kumba Amadou Diallo toon to joom suudu duttiɗo Hawa Ba ko nene mum duttiɗo so Karima Fodiya ko to tektake ko mawnuma duttiɗo so Samba Fodiya to tektake ko mawnuma duttiɗo so Fodiya Samba to leydi Allemagne ko mawnum duttiɗo so Abdourahmani Samba to leydi Belgique ko mawnuma duttiɗo Amadou Dioli Diallo to leydi France jettineɗo wulago ngo ko esuma duttiɗo eɓe ndenta kamɓe kala eɓe ngullo dendagal bandiraɓe sehilaɓe hoddiɓe kala ha tengti noon e tektake naɓe sehil babi naɓe korkoro naɓe Nouadhibou naɓe Belgique naɓe Allemagne naɓe kala ustare ɓiyiɓe hen banggue miñiɓe hen banggue esiɓe hen banggue biyetenoɗo so Demba Fodiya Dawouda so Demba Fodiya Dawouda noon ko talata hande o yalti aduna to wuuro men Nouadhibou eɗen mbiya tan dow inde ceerno Habous Diallo hoorejo heblo sukaɓe Afrique yo Allah yurmomo yafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala siftinde on noon yettiniɗo wulago ngo ko bi esi ko biteɗo Amadou Dioli Diallo tawateɗo to leydi France ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaaɗiɗo ɓalawal e danawal kala laaɓɗo reedu malaɗo wune newiɗo sanne sanne ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara moƴƴuɗo longal bawɗo halwa sanne ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗiɗo ciiɗi jiiɗa ciirol omo jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi so tawi a ƴettiɗe hen fannu goto sa ƴettiɗe leɗɗe fodde sappo e tati rafin yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a ƴetti leɗɗe makko fodde sappo e jeenayyi rafi ene yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓe rewɓe wonduɓe kista fibrom dogam sita ronkoɓe sowade e rewɓe daroraɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓe rewɓe kadi ronkuɓe resede wonduɓe gorko seydane walla gorko ladde ceerno Djiby Sy ko labdori ɗum alaɗo woni so yennama ka miskine Allah saftoma ha mbiya wen taw hay mbuuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo hoore mo wahlti ha haɓɓa walla gonduɗo e janowo e barogal ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara so wannima listihara cikkata ko nder ɓerde ma o hoɗi on namdema tan ko inde maɗa e inde nene maɗa o haalanma ha mbiya yoni ceerno Djiby Sy base makko ne tawi nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to leggal bitegal ne Keɗto sara jeere ne Keɗto
ceerno Djiby Sy ne jogii base mum to leydi Mali to Nioro commune ko tawate toon ne wiye Samba Sy numéro mum ko 00 223 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy kañum numéro téléphone mum ko 42 ko 47 numéro ceerno Djiby Sy ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu mallaɗo wone musidɓe teddu malluɓe Ganndal hannde ceerno Djiby Sy en wiye denndaangal kelineeɓe mum kala garoo yo addor nokku mum to waɗiri safruuji mum ceerno Djiby Sy ko jawrande ɓeen worɓe yawɓe yiitaade koye mumen walla jippiɓe leeso walla ustoraɓe ngoraku omo anndino yimɓe kadi o heeɓi leɗɗe kese pul omo jogii siroji pewnaɗi bawɗi neldede kala nokku to neɗɗo mbawɗa wonde ceerno Djiby Sy komo Allah ɗuɓiri hannde Ganndal mbaɗɗen danɗo faade makko ceerno Djiby Sy ene wiya denndaangal kilineeɓe mum e denndaangal hettiyankooɓe jayde weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maaɗa to ngonɗon ene ngoni ɗon kala omo wiya on juulima wuuri yo juul keewɗo safriyanke wittiyanke moƴƴomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gondena docteur Djiby Sy taweteɗo ɗo ñalawma hannde to cuuɗi meɗen kiidira ene waɗa denndaangal bandiraɓe julɓe denndaangal bandiraɓe fulɓe kala omo wiya en juule mo woori a jomiraɗo rokki en tawede hikka yo rokku en tawede mo woori taw kadi ɓen ɓe o jokkodiri kala goto hen kala ene dañi sago muɗuma docteur Djiby Sy tawete to cuuɗi meɗen kiidira saaha mo tawi toon to Jawara walla ni base makko ene tawi toon to Barkewi e nder galle ceerno Sari Boubacara Haydara sa yettima ɗon ha juma kala humtima docteur Djiby Sy safiyenke ngana ko wayno fibron kis nem hémorroïde prostate hémorroïde gonɗo nder e boowal kala ko noonne kadi donkude ɓesnude noonne kadi ustorade gorago neɗɗo ɓuutowo gonɗuɗo e tension kane jabet kala docteur Djiby Sy ene safra ɗuma sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi mbatta ko 00 221 77 244 92 84 wonko waɗa mbiyan 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi noon ko numéro makko WhatsApp mo leydi Mali mbatta ko 00 223 70 85 72 47 docteur Djiby Sy ene andina denndaangal almuɓe mum kala ɗo gonɗona omo jogui hattan wawde nelludema leɗɗe maɗa docteur Djiby Sy ene wiya en Eidul Mubarak Keɗtode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen goni e mawbaare nogasa lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase goho kabaruji men e ɗemgal pular e sowta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah ko adi kabaruji men e ɗemgal pular noon ko adi kabaruji men e ɗemgal pular eɗen duwono musidɗo men sehil men ceerno Yaya Ly gardiɗo dente diine 1 diine D3 ha yetti diine 5 tawa kadi ko kañuma woni mo kewɗen yiide e kala saaha bindande mum taw ko jadinde e ɗem kabaruji men e ɗemgal pular ɗe o heewi wadde e kala saaha taw ko bindande e pular labɗo labtuɗo kanko ceerno Yaya Ly noon tawateɗo to Kaolack omo habra dendagal bandiraɓe kadi omo rutta duwawuji dendagal bandiraɓe duynoɓe e ɓoggi karalleje e groupe aji ha noddinoɓe kala ha arnoɓe Guénaysi kala ustare bammakko tokoso ko miñum bammakko tawa kadi ko jaltuɗo aduna
aduna ñalawma altine hanki sappo e jeenayi lewru jeeɗiɓiru hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goto haare lawa biyetenoɗo Saydou Lamine Ly mbiɗen koñ altine hanki o yalti aduna to haare lawa ceerno Yaya Ly noon ene rutta duwawuji faade dendagal bandiraɓe duwnoɓe kala enen en nuldima duwaw nde Allah yurmotomo yafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina kabaruuji men e ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie puɗorɗen Sidi Wul Zahaf ko jagoɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade kañum e gollidiɓe mum ɓe kolliri altine hanki o wonde ko 16 neɗɗo tawa ene fiɗa mboroso coronavirus e nder ɓen fiɗaɓe noon to basikono ko neɗɗo goto te kiifa ko yimɓe ɗiɗo kay haydi ko neɗɗo goto mon guella ko yimɓe nayo mbut ko neɗɗo goto elega ko neɗɗo goto babaɓe ko neɗɗo goto medorata ko yimɓe ɗiɗo roso ko neɗɗo goto atar ko neɗɗo goto chami ko yimɓe ɗiɗo mujiriya ko yimɓe nayo sehil babi ko neɗɗo goto zoyrat ko yimɓe jeego mo piɗa toon ak juste ko yimɓe ɗiɗo Nouadhibou ko capantato e joyo neɗɗo tawane gonde coronavirus Liksar ko yimɓe jeegomo sebha ko tato tefrek zena ko sappo e tato Dar Naim ko neɗɗo goto Teyaret ko sappo e tati Toujinina ko sappo e goo neɗɗo Arvar ko yimɓe tato Elmina ko neɗɗo goto e kolori kadi ñalawma hanki o yimɓe ɗiɗo kawre ladial taw ko mboroso yoɓi pittali men e oɗo bila noon so yante bila gonno ɗo e hollir tigui oɗo saaha joni leydi Mauritanie dendagal winditiɓe doggol coronavirus ɓe jettima nogas ɗiɗi ujunere temedde jeeɗiɗi e capanɗe joyi yimɓe tato e nder hen noon ujunnaje nogas e temedde jeetati e yimɓe ɗiɗo kepti cellal mumen hano hannirta ni temedde joyi e sappo e goo neɗɗo woni ko hawre ladial ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie keddoɗen ha joni DGSN woni direction générale de la sécurité nationale ɓe kolliri tigui wonde dendagal joguinoɓe ɗiɗon autorisation ngaji taw ko autorisation de circuler woni laissé passé ji wawde yaade jamma e saaha couvre feu ɗin foof noon taw ko baɗanoɗi guila kay e saaha couvre feu ɓennuɗo to ɗo ɓe kolliri ɗin foof e oɗo saaha joni ko baɗaɗi annulé guila kay tugui ñalawma hanki o ɓe kolliri tugui talata hannde o ɗin foof mbaɗama annulé ɓe kolliri noon wonande ɓen taw ko gollotoɓe jamma ala budda kay ma jaaha ɓen noon yiɗɓe hebde autorisation ngaji taw tigui laissé passé wawde yaade jamma e saahaji couvre feu yo mbaw nottitade to direction mabɓe toon dépose kayitaji mumen mbawa fewnede autorisation ngaji taw ko keesi siftinde on kadi guila altine hanki sappo e jeenayi lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goho ɓe kolliri tigui wonde couvre feu gonnoɗo 0 heure ha 6 heures wattama e oɗo saaha joni 22 heures woni 10 heures jamma ha 6 heures subaka tawa ala ko saabi ɗum se wona oɗo saaha joni teskede tigui ƴellitgol mboroso coronavirus e nder leydi hen ha joni ko leydi Mauritanie keddonen altine hanki sappo e jeenayi lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goho Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi o joddima en audience to palais présidentiel to e ndeɗo fedde witeɓe union nationale des patronat woni président o joddima e président de l'union nationale des patronat Zeynil Abidina Wul Cheikh Ahmed e wondude e joom galluji kewɗi ne fewi taw ko adduyoɓe marchandise uji caggal leydi woni les hommes d'affaires importateurs taw kadi ko gueɗe ñameteɗe woni des produits alimentaires ɗe jewtidi ko juuti noon e caɗele gonka gonaka oɗo saaha joni ha tenti kay e ceergol woni tigui ngabbugol prix ji gueɗe ɓurɗe hatojinede no fewi ɓe kolliri noon kanko hoorejo leydi ndi noon holliri tigui miijo makko e oɗon fannu Zeynil Abidina noon holliri tigui wonde kay e nder jonde heɓe teskima tigui wonde hoorejo leydi ndi woni hoorejo leydi ndi kay gooƴa mum ne fewi e ɓesgudi ha tenti noon e oɗo saaha joni cogguji ɗi no ngabbirni o holliri noon dendagal ɓeɗon taw ko commerçant ji adduyoɓe marchandise caggal leydi kamɓe kala ɓe kolliri maɓe darano doole mabɓe ponno hormade kay ko hoorejo leydi ndi haali ko kadi ɓe potini hoorejo leydi ndi wonde kay gueɗe ɓurɗe hatojinede ngakkata tigui e nder jeehe leydi ndi ha joni ko leydi Mauritanie kettoɗen suudu sarɗoyeji woni assemblée nationale leydi ndi ɓe jooɗima ñalawma talata hande o suɓade terɗe taw ko yimɓe terɗe jeenayyi wonoɓe haute cour de justice leydi ndi tawi ko yimɓe jeenayyo tawateɓe hen e nder ɓen jeenayyo noon dendagal groupe aji taw ko groupe aji groupe aji parlementaire kala ne mbawa yitade hen koye mumen hano hannirtni caggal noon ndeɓe cuuɓi ɓeɗon jeenayyo cuuɓa koɗon e ɗon ɓen jeenayyo kala ko ɗon e ɗon mbawi tigui wodde wadde ko wiyete prêté serment woni ɓe gooti wawde kay gollade golle ɗe hano hannirta ni
ɗum noon taw kadi waɗi ko nder suudu assemblée nationale to ota cour de justice o noon ko magistrat ji jeenayyi wondude magistrat kala tawno wonde suppléant mum woni tigui lomto mum so tawi kay joomum heɓaki e nder magistrat ji jeenayyi suwaɓe ɗi noon hen jeegomo koye landa IPR ka jeeya woni union pour la république woni landa laamu ka tawa kadi koye fannu ko wiyete proportionnel ɓe komo règlement intérieur suudu ndu rokkiri jeegomo jeeyaɓe e landa IPR ɓe noon ko ɓeɗo goho woni biteɗo Habiba Wula Diane wondude ɗiɗi ne wiye Jamala Wula Yeddali tati ko Gayde Abdourahmani nayi ko Iselka Ahmed Miske joyi ko biteɗo Lala Mintou Bareka jeegomo ko biteɗo Hammadi Wula Khatri so tawi noon ko suppléant mabɓe jeegomo suɓaɓe ɓe on noon gadano wiyete ko Mouhamadou Diaguili ɗiɗaɓo ne wiye Mouhamed Mahmoudou Sambiri tataɓo ne wiye Oumar Souleymane Ndiaye nayaɓo ne wiye Toutou Mintou Cheikh Bouya joyoɓo ne wiye Aïcha Mintou Amara Nouisse batto jeegomo ne wiye Hoggo Koulibaly règlement intérieur suudu saɗiji ɗi noon holliri tigui wonde kay balɗe sappo caggal nde ɗeɗo terɗe jeenayyi suba balɗe sappo so pawi hen noon ko ɓurɗo hewde duuɓi woni tigui keccuɗo o ko on foti noddude batu e guna batu noon so ɓurɗo heccude badde ɓurɗo hewde duuɓi kañum noddata nguɗon batu suɓade kay gonowo hoorejo mabɓe woni gonowo président cour de justice ɓuuri hewde duuɓi noon e oɗo saaha joni dendagal ɓeɗo kala ko biteɗo Habiba Wula Ndiaye noon ko on noddata nguɗon batu kadi so tawi noddi batu ngu noon batu ngu joɗima ma majorité absolue wotam so ɓe gooti noon ɓe mbawa tigui suɓade woni ma majorité absolue wawa tawtorde notitade hen woni e nder ɓen jeenayo ko famdi kala ma joyo e nder jeenayo ɓe wawa notitade ne ɓe mbawa suɓade gonowo hoorejo suudu ndu gonowo hoorejo tigui ko woni tigui ko wiyete au cour de justice so tawi noon majorité absolue o notitima hen ɓe goota soko tawi kay tawi ko taw kadi ɓe gotata koko wiyete bulletin secret woni hay goto andatake mo wotani ko bulletin secret wona suudde juuɗe moni foof yahat suuɗo e nder to urne to wawa naddude bulletin mum ara wotana mo yiiɗi so tawi noon ɓe kolliri noon ɗum noon so woteji ɗi gasi kala keɓɗo ko wiyete majorité absolue on wonata tigui gonowo hoorejo suudu ndu so tawi noon ala keɓɗo ko wiyete majorité absolue dendagal ɗaftodirnoɓe kala ɓe cuɓoto ko ɗiɗo ɓurɓe hewde toɓɓe ɓe ɓen jaada ko wiyete dawal ɗiɗiɓal woni deuxiéme tour ɓen yaaduɓe deuxiéme tour noon kala mum keɓɗo kay majorité simple kañum wonata hoorejo suudu ndu so tawi ɗiɗo ɓe kadi hay goto heɓani ko wiyete majorité simple so tawi ko ɗekki ɓe mbaddi woni ex aequo kamɓe poti ɓe mbawde on gansanga kadi ko ɓurɗo hewde duuɓi o ko on suɓete yo ardo au cour de justice mo leydi ndi ha joni kabaruuji men e ɗemngal pulaar kabaruuji men e ɗemngal pulaar sen numima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paadena to leydi Sénégal noon waɗi no heewi wadde kala julde tawi sa kay ha tengte julde taske so wasde juldude ñalawma goto leydi Sénégal feccima nde ɗo julde ne saabu yimɓe hewɓe kolliri tigui talata hande o juuli heddiɓe ɓe no kolliri wonde kay ko ñalawma janggo juulata juuli hande noon talata hande o noon ko yowtiɓe e fedde witede coordination des musulmans du Sénégal ko ɓen tigui winoɓe ko hande woni julde ɓen gooti hande kono ko ɓuuri hewde teskama tigui ko alarba janggo wona tigui juulu mumen ko nder tigui julde mumen taske hollirama noon hono no galle talɓe woni les oumarien ɓen kolleri wonde kay ko ñalawma janggo juulata kadi mbaɗi erago wonde kay andinde dendagal hewnoɓe arde pumoyde toon wonde hikka pumirgal ala moni kala yo pum e nder galleji mumen kono noon kadi galleji jamaji kewɗi e nokkuji kewɗi kolleri kañumenne hikkatade hikka nden kañumenne mbaɗata pumirgal kono noon hono ɓeɗo kaɗo juma wiyeteka Massalikul Jinan taw ko juma murid en mawka tawte kay nder Dakar ɓen kolleri hayso pumirgal waɗi kay e nder juma ka dendagal kala garowo la budda ko alay sagel jomum waɗa cuumalgal woni masque kadi so jomum yettima ko adi kene naata e nder jama ka ma waɗa ko wiyete gel antiseptique sono ari kadi alay budda jomum addora sajjade muɗum ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni biteɗo yettete ko jatta ko agent gollotoɗo to ministère de la santé et de l'action sociale o darima yesso ñawoɓe o ñawira noon koko wiyete trafic de drogue o taƴanama noon omo soke duuɓi
nogas e jeeɗiɗo taƴanama noon o tawa tigi omo jogui nogas e jeeɗiɗi laksel taw ko oɗon drogue omo hinde chanvre indien kanko noon taƴanama tigi omo lelo lebbi jeegoma e kaso holleɓe kolliri kadi laamu ngu kadi holliri wonde kay hakkude alerte sappo e 1 lewru morso fayi talata sappo e tati morso gonɗen ndu ɓe kolliri tigui e nder hakkude leydi ndi ɓe teeɓima temedde jeegom e capanɗe nayyi kilo drogue tawa hen temedde ɗiɗi e nogas jeeɗiɗi kilo ɓe nangui ɗum koto Tamba ñande alerte sappo e 1 lewru morso gonɗen ndu ha joni kabaruuji men e ɗemngal pulaar to leydi Sénégal accident ji laabi ne jokki wadde ha joni nder leydi he subaka hanki sanga 9h ko accident musɗo waɗi to yaltirde wuuro witego jeeyen Sirak bilan o noon ko waɗi mayɓe tato e barmuɓe sappo e nayyi e te nder ɓen barmuɓe sappo e nayyi hen nayo ne tampi sanne ɓe kolliri kadi oto o noon mo hinde oto o noon ko 4x4 mo hinde Mitsubishi matricule makko ko DK 5024 AN o ummirnono kan o ummirno noon koto wiyete mbulu henen o fano koto wiyete hombolo o yani ko sara yaltirde wuuro witego jeeyen Sirak ko ɗon tigui o yani kanko koninkoɓe faabo noon kañumen tigui mbawi notitade hen ko ɓuuri yawde e yaccade kamɓe ƴetti gañiɓe ɓe kala kañumen mbawida ɗumen kay to hôpital to na tigui to hôpital mo hambal ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen laamu leydi Sénégal umminima tigui hesɗitinoyde ɓen wonde diaspora mumen ɓen ɗon taw ko wonɓe caggal leydi ɓe ngala passeport uji ɓe passeport uji mumen gasi wonande kay hesitande ɓen ɓe ngala ɓe passeport uji mum gasi e wonande kadi ɓen ɓe ngala passeport uji ma mbaɗanen e wiide Moïse Sarr o holliri tigui wonde ko guila ñande 2 lewru juillet ndu gonɗen ndu ko guila nden kay commission neldama ɓe jaɓani noon e oɗo saaha joni koto leydi Japon to nden dendagal to ɓe tawi toon kala mo passeport mo gasi wawa hesɗitinede passeport mum mo ala passeport kala ɓe mbawa ƴewande ɗum laabi ha wawa hebde passeport mum hano hannirtini ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorɗo leydi ndi kalfinade ko fate cellal ade kanko e gollidiɓe makko ɓe mbaɗinoɓe kewade kala subaka so cidde ɓesgu leydi ndi andino ɗumen to mboroso coronavirus o yarata ñalawma hannde o noon ɓe kolliri tigui ko ujunnaje 2 e temedde 5 capanɗe jeeɗiɗi yimɓe tata kolkiso noon e nder holkiso noon temedde jeenayyi e yimɓe ɗiɗi tawama e jaati ko fiɗaɓe mboroso coronavirus ɓe tamata banggue pourcentage ene hollire nder temedere kala hen capantati e 5 piccal 06 ko wonduɓe ko fiɗaɓe mboroso e nder ɓen noon hen capanɗe jeetato e jeeɗiɗo ko contact suivi woni memodirnoɓe wonduɓe rafi o temedde jeetati e sappo e 5 heddiɓe kala ko cas communautaire e nder ɓe cellano ɓe noon temedde ɗiɗi e capanɗe jeetato kefti cellal men paati galleji men capantato e jeegom tampi sanne ma ballitede banggue fofago jeenayo kawrela diallo ñalawma hannde o leydi Sénégal ene yaara e oɗo saaha joni capanɗe 5 e tati ujunere ene fawi temedde 5 capanɗe jeeɗiɗi tato fiɗaɓe e nder ɓe noon hen capanɗe 4 e tati ujunere e temedde jeetati e yimɓe ɗiɗo kefti cellal men ujunere temedde ɗiɗi e capantati e jeegom ɗum woni ko hawrela diallo ñalawma hannde o kadi eɓe jogui ujunnaje jeetati e temedde 5 capantato e nayo neɗɗo taw ko fiɗaɓe coronavirus wonɓe e juuɗe safroɓe ha joni kabaruuji men e ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni ma jaa ha to Madina Gounass e oɗo saaha joni noon dendagal ñotoɓe kala e oɗo saaha goni tigui koye fattan mumen ɓe hen mbaɗon ko atelier ɓe hen ko to gonata ha jamma jangga ma ketto musidɗo men sehil men Amadou Samba Lo no heewi wadde kala julde Amadou Samba Lo salamu aleykum ko balɗe seeɗa tan heddi e julde taski ɗo e wurmetede ngo Madina Gounass ko ñalawma alarba garoɗo o ko nden ɓe gannimo ninde oɗete ñalawma en jillima yoga e jeyreji taweteɗe e nder wurmetede ngo Madina Gounass ngam humpitade e golle ɗe e gueɗe ɗe guila e pompitaire ha e soble holto tolni oɗede saaha en jillima jeere Muzdalifa en tawi ɗen Moussa Ndiaye mo haalanen holto jeere nde tolni oɗede saaha en o saaha kirene ɓe gara kono ko seeɗa seeɗa tan o saaha bagasuji ɗi foof eɗi ceeri ene ɓeydi ganduɗa noon ko waɗi ɗum kono kam eɗi ɓeydi o saaha ɓuuren sammo tan ko soble kono pompitaire o e lijumaji keddiɗi ɗi foof ine seeri o saaha eyyi pompitaire en foof ne seeri eyyi min jogui addoɓe ɗumen ɗo ene jogui jolfuɓe ittoɓe caggal wuuro ngo ene gadda ɗo kadi eɗen jogui ganduɗa ma musidɗo meɗen biyeteɗo Tidjani Moussa Daka onne kadi ko e nder wuuro he dia ene walli en kadi e ɓen woni addoyoɓe ɓe mo jogui toon ɓe o jokkodiri o ligganodira e mumen en neldamo ga ene baksuji o addanmi onne kadi ko ganduɗa ma ko ene yette noon feewi sababude makko e darade e nden ɗon darde fayida o saaha kilo soble ene daari e capanɗe jeetati mbuɗo e kilo pompitaire o noon o saaha ene yaara e capanɗe jeegom e pompitaire o kam koko julde nde faandi arde ko tan ɓeydi ene weebno ɓeydima noon o saaha Ibon Diallo ko tailleur ñooto e nder wuuro ngo o holliti oɗe saaha golle ɗe ne jaratani so yarini hay ceerre gote godata hakkude ñootoɓe e ñootanteɓe golle ɗe alhamdulillah ene jahano moƴƴino foti yarude ni e sikkela o
saha kam ko caɗele tan wonno so julde yettaki a wawa andude golle honno jogori yarude e presque ko fof ne hen ko kono saha golle jarata ɗo ni alhamdulillah ko mawɗum en yaaha en jota so yarini hen inchallah fof ma gas so aɗa jaaɓi heeɗi yimɓe yo muñodir tan muñodirde moƴƴi saabu golle ɗe ne muusi amen e muusi client ɓe e minen somin gaynani muusi amen client kadi so heɓani wuttuma ene muusi e muɗum wadde noon en muñodira tan enen fof ballodiren ganden kadi koko yawtata e wonno tawi ɗe ko yimɓe ɓe ni tan kadi kala ko jiiɗa aduna yawtat wadde alay saago muñodiren e wonno saahaji ene juuti eyyi won immidiɓe ɗum woɗɗi kadi ko ganduɗa ko aduna wadde ko moƴƴi ko muñodiron e mbawa gollodire no funde foti yarude alhamdulillah golle jahata moƴƴi no moƴƴi yettere Allah ɓe banggue ñowtodi ko keɓɗo fof ñooro tan kilana ko yiiɗi ko ɗum tan waɗan toon ɗum walla ɓayde ko majjum gonata won ko falta walla on ko renta hen ala minen min jaɓata ɗum wona client o yiiɗi ko wonno wayi ɓe timmani kay min jiiɗa ko timmi minen min jaɓata ko majjini wi ko ɗum min mbaɗata e so weeli jomum ko ɗum waɗante so witi jomum kadi o yalata hulliroyi minen ko ɗum min mbaɗata e ko ɗum min mbaɗata ko wuuro ngo wiya ko sino fof ken ferre ken ferande Allah ko wuuro ngo namdi ko foten wadde ɗum e kadi minen alhamdulillah min gueto e wadde ɗum min gueto amin ñaagui noon wallede kadi ɗum galleji men foti wallude min eyyi inchallah min ñaagui ballan hakkude gollowo e gollanteɗo ko pamodiral e nanodiral foti wonde hakkude mabɓe ko musidɗo moon Amadou Samlo Madina Gounass fewde e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diina ma Amadou Sambalo golle ma jooɗi peewi seno mima to Madina Gounass waɗɗani leydi Mali to leydi Mali noon ko talata hannde o ɓe mbaɗi julde mabɓe taske e nder saaha noon pumirgal pumirgal gasi ha laaɓi caggal kayne almami yaɓaɗi layye muɗum gam yidde layyade tawa kadi ene tinno e makko colonel Azimi Koyta hoorejo leydi ndi taw ko laamu sabboto ɗum ko ɗon tigui sagataɓe ɗiɗo joguitiɓe hen goto ne jogui pistolet keddiɗo ne jogui laaɓi ko ɓen jinno yoɓade fittade makko joɓiɗo laaɓi o ɗon diranimo to yinno fiidemo laaɓi ɗo ko ɗon tigui o ruuɗi walla tawa laaɓi kiƴani koye neɗɗo goɗɗo hollirama noon kanko ɗon e ɗona o wawi dognede o nawa tigui o nawta to kuluba woni tigui to galle hoorejo leydi tim kamɓe noon wadnoɗo hollirama tigui laaɓi ki noon gañi goto e takkinoɗo sara makko kamɓe ɗiɗo noon yinnoɓe wadde ngal ɗon baɗal ɓe e oɗo saaha joni ɓe teɓama eɓe tawe juuɗe dadiɓe so tawi en keeɓi ko ɓuuri ɗon labde ma en gartu hen ha joni kabaruuji men e ɗemngal pulaar to leydi Mali ha joni jagorɗo kalfinade ko fate kaldigal e kaldi ko fate liggey golle woni tigui ministre du dialogue social de travail de la fonction publique ɓayini communiqué mum hollirde kay wonde talata hande o ko ñalawma foftere tal alarba janggo kadi ko ñalawma foftere mo golletake tawa kadi haysa gollaki ɗum haɗata haydara ko ara ko ka joɓeteɗo ha timma woni ko wiyete chômé payé ɗum noon ko wonande kay dendagal ɓen gollotoɓe e nder gollorɗe laamu woni ko wiyete fonctionnaire e nder jokuli leydi Mali kala ha joni ko leydi Mali keddoɗen convoi taw ko dadiɓe leydi Mali ɓe hinde fama woni forces armées malienne ɓe goto e autoji mabɓe noon tawa kadi komo hinde blende wonnoɓe kay e patrouille men ko ɗon tigui yabɓi pitol bombo tufanoɗo e lawola ɗum noon waɗi tigui ko waɗi tigui altine hanki o sanga altine hanki sappo e jeenayyi lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi goho sanga 15h04 woni tigui sanga 3h e fayi minutaji nayyi ɗum waɗi koto kilométre uji 5 hakkude mum e wuuro witego Nokara ene tawi nder région mo Donza dadiɓe tata noon mbarmi hen ko ɗon e ɗon noon ɓen dariɓe noon e oɗo saaha joni kañumen kala ne tawi juuɗe safroɓe ha joni kabaruji men e nder leydi Mali to bankasa ñande aljuma ɓennuɗo o pelle sebbitiɓe mbaɗi janguji mumen e luuma arnoɓe luuma to wuuro witego Kologom ɓe jaadi toon e autoji jeegom ɓe jani kadi e wuuro witego tonine wuuro witego Tori toonne kadi ɓe jaadi toon e werlaji nayyi guure ɗiɗi ɗe kala ɗe ɓe tawe tigui nder cercle mo bankasa ɓe jaadi autoji ɗi wondude e chauffeur ɓe mum e dendagal dammiri woni jawdi lawɗi layyaji ɗi gonɗoɗi dow muɗum panoɗi luuma ɗum foof ɓe jaadi hen koto gawo paɗen auto transport goto yanama tawa kadi ko ganigoɗo hinde braquage ko waɗoɓe hinde wuyɓeɓe hinde braquage ɓe paddi auto noon ɗon ko ñalawma ɓeɗo ko sakataɓe nayon ɓe paddi auto dow lawol ñande sappo e jeetati ñalaw ñande sappo e jeetati lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e gonɗo gonɗen ɗum ɓe jani e makko noon ko sara wuuro witego Koɓe e nder commune mo Gabiro ɓe tawi ɓe kepti noon dendagal koɓe joguino jonnoɓe hen ɓe dendagal ko joguino kala guila kay montoruji mumen ha e téléphone aji mumen e cuɗari mumen e haalisaji mumen foof ɓe jaadi hen ha laaɓi kono noon ɓe ƴetta hen Allah no fewi saabu hay goto wasani hen fittade mum hay goto kadi gañaki hen ha joni ko leydi Mali keddoɗen jagorɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate Cellal ade ɓayini communiqué mum tongode temeɗɗe 5 e nayyi ko fate morso coronavirus taw ko ñalawma hanki kiiɗo ɓayini ɗum
o holliri noon ñalawma hanki o ko temedde joyi e sappo e ɗiɗo neɗɗo kolkisuno e nder waktuji no gasinayi cakkitiɗi e nder ɓen temedde joyi e sappo e ɗiɗo holkisaɓe Allah yettama hay goto hen wondani e morso coronavirus kamɓe kala ɓe tawa ko ɓe celli ɓe o holliri noon e nder ɓe callano ɓe kadi temedde ɗiɗi e capanɗe joyi e nayo kepti cellal men paati galleji men jultoyi galleji men o holliri kadi hay neɗɗo goto alamo rafi o yooɓi ñalawma hanki o e oɗo saaha joni noon leydi mani ene jogui no gas e goo neɗɗo mo sellani antirɓe taw ko wonduɓe e mboros coronavirus tawateɓe juuɗe safroɓe e nder ɓen noon hen ɗiɗon ene tampi sanne ma mballite to banggue fofago ɓe jogui kadi capantati e goo wonduɓe e corona kono ɓen keɓata safruji mumen ko nder galleji mumen ɓe kolliri kadi e nder oɗo saaha joni leydi madi ene yaara sappo e nayyi ujunere ene fawi temedde joyi sappo e tato neɗɗo winditiɓe e doggol corona e nder ɓen noon sappo e ɗiɗi ujunere temedere nogas e nayo kebbi cellal men hano hannirta ni ko temedde joyi capantato neɗɗo woni ko wasi fittade mum togui ko rafi o naati leydi ndi faade e oɗo saaha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar sono to leydi madi koto leydi nigéria paaɗen bandiji mbaɗi ñangu mumen e nder leydi mali e nder leydi nigéria ɗiɗon bandiji noon dartoɗo tigui ko wujjude dabeje woni jawdi janandi e nayyi janani ɓe jani noon eɓe mbajoɓima noon ɓen ɗin bandiji noon ɓe mbawi tigui wadde embuscade ɗiɗon police ji taw ko notitinoɓe e wulago ɓen joom ɗen guure kayinde nodduno tigui yo daari ɓe gar fabade ɗum ko ɗon tigui bandiji ɗi mbaɗi ɓe embuscade mbawi fiɗɗude pittali sappo e tati policier warama hen ɗum waɗi ko nder état biteɗo nder état biteɗo zanfara to rewɓajo banggue hirnague e leydi ndi dadiɓe ɓe noon notino tigui koye noddago jooma guure en ɗum noon taw kadi ko ngoɗo wuuro witego courant moto ko ɓen tigui nodduno dadiɓeɓe yo gara paaboɓe kam ñalawma laamu ngu kadi holori wonde oɗon ñalawma kadi wonde ɓeɗon bandiji ɓe mbawi samminde lanandi o ka taw ko militaire lanandi o ka militaire hay goto wasani yen fittani mum kono tigui holliraɓe ɓe mbawi yandinde kan lana tengtinde kon oɗo saaha joni wonde tigui ɓe jogui kaɓɓirɗe cellude no fewi ha joni kabaruuji men e ɗemgal pulaar kabaruuji men jolamde ɓeydi koto afghanistan paaɗen talata hannde o ko hannde tigui leydi afghanistan waɗi julde mumen taske e saaha kadi pumirgal tawa kadi ko waɗɗani to palais présidentiel ko ɗon tigui ɓe gonna wadde pumirgal mabɓe ko ɗon hoorejo leydi ɗi wondude e yoga e jagore mum ɓurɓe ɓattare ko ɗon mbanno pumirgal mumen caggal kayde almami habbiri ko ɗon tigui obiji bedda e mabɓe bomboje obiji petti ɗon e ɗon ko ɗon e ɗon noon kanko hoorejo leydi ndi e dendagal ministre uji makko ɓe wonduno kala ɓe padani tigui so joyde ko ɗon ɓe ƴetti paɗe mabɓe kamɓe fof ɓe paati to palais présidentiel to hollirama yimɓe hewɓe kañumenne ko ɗon e ɗon hay goto fadani salamu aleykum saka khutba taw ɗum ɗon ɓe calodiri moni foof dartoyi hoore mum toto leydi iran paaɗen leydi iran noon waɗi record ñalawma hannde o to banggue raɓaɓe coronavirus hono ɓe daaɓira ñalawma hannde ni meeɗa wadde e nder leydi hen togui ko mboros coronavirus naati leydi ndi faade oɗo saaha joni saabu ɓe kolliri jagorɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate Cellal ade o holliri talata hannde o goto ko nogas jeeɗiɗi ujunere e temennayyi capanɗe nayo e nayo neɗɗo woni fiɗaɓe mboroso coronavirus ɗum noon ko ñalawma mo hono mum meeɗa heɓede ñalawma hannde o goto ɓe kolliri kadi ɓe mayirama temedde ɗiɗi e capanɗe joyi neɗɗo taw ko mboros coronavirus yooɓi pittali men oɗo saaha joni noon bila mabɓe holliri tigui dendagal winditiɓe doggol coronavirus nder leydi iran ɓe jettima million ngaji tati e temedde joyi capanɗe jeeɗiɗi e jeegomo neɗɗo ɗo fayi temedere capanɗe jeetato e nayo neɗɗo woni 3 576 184 personnes winditiɓe doggol coronavirus e nder ɓen noon hollirama tigui ko wasi pittali mumen e nder taw ko rafi o yooɓi ɗumen togui ko rafi o naati leydi ndi faade ɗo saaha joni koɓe capanɗe jeetati e jeeɗiɗi ujunere ene fawi temedde jeegom e nogas nayo neɗɗo koto leydi belgique paaɗen talata hannde nogas lewru juillet sanga 12 heures woni midi taw ko waktu belgique e gan sanga fouta e kumbaru woni tigui temps universel eɗen gone 10 heures leydi belgique waɗi tigui ñalawma leydi ndi kala ɓe mbaɗi ko wiyete 1 minute de silence ɗum noon ko wadde hommage dendagal maynoɓe wasnoɓe pittali men e toɓoji kewnoɗi ndiyam camnoɗi nder leydi hen ha waɗino capantati e goo neɗɗo wasino hen fittali mum ɗin toɓoji mbanno tigui ñande sappo e nayyi e sappo e joyi lewru juillet ndu gonɗen ɗum to leydi hono noon hollirama tigui hay ɗum ne on bilan ko bilan provisoire hono roi mabɓe roi philippe wondude e ren mabɓe biteɗo ren maccilde ɓena ɗiɗo noon mbaɗoyrande mbaɗo tigui minute mumen de silence ko tigui to base taw ko base ɓeɗo woni tigui caserne pompier mo vermier ko toon tigui ɓe mbaɗo 1 minute mabɓe de silence gam feccude sunare wonande kay ɓen wasɓe hen pittali mumen ɓe ko laamu ngu kadi holliri wonde ñalawma talata hannde o ko ñalawma sunare windere woni ñalawma sunare gendi woni tigui ko wiyete deuil national ha joni kabaruuji men e ɗemgal pulaar kabaruuji men jolamde ɓeeri koto leydi israël paaɗen dadiɓe leydi israël aynima subaka hannde tubaka talata hannde o bomboje kewɗe nder leydi liban ɓe kolliri noon ko joftigu saabu ko leydi liban aynima
gañiɓe piyan amni bombo ɗiɗi subaka hannde o hen bombo goto noon machine aji mabɓe kebbi ɗum ko gila dow bombo goto noon yani tigui sara nokku goto kono waɗani gañiɓe koto leydi Russie paadena laamu leydi Russie kolliri tigui talata hannde o kamɓene ɓe mbaɗi ƴewdere woni essai systéme mabɓe taw ko systéme de défense kese pour anti aérienne moɓe inniri S500 ɓe ƴewdima ɗum noon koye ɓe ƴewdima ɗum noon koye tiruji taw ko tiruji cible balistique à une grande vitesse ƴewdela guel noon rewi lawol hano haalirta ni wayi tigui noɓe jinno yowani sauf noon so gasi ɓe kolliri tigui ɗiɗon machine aji biteɗi S500 ɓe afrade tigui ndera Moscou lamorgo leydi ndi ɓe kolliri noon ɗiɗo machine aji biteɗi S500 woni systéme de défense aérienne e nder windere he kala hay goto ala joguiɗi ɗi so wona kamɓe leydi Russie fewniɓe ɗiɗi oɗo saaha joni ɗina machine aji noon ɓe kolliri lomtoto tigui ko systéme anti missile mabɓe walla anti tigui systéme de défense aérienne mabɓe moɓe joguino moɓe innirno S400 e oɗo saaha joni ko S500 lomtoto ɗuma ɓe kolliri noon ɗiɗon systéme S500 ene jogui hattani kaye ene jogui hattani kaye bonnude missile aji ɗi hinde supersonique tawa kadi hattane majji ɗi mbawi yaade ha temedde 6 kilométre ha joni kabaruuji men e ɗemngal pulaar kabaruuji men jolam jaɓeɗi koto leydi France cakkitoɗen laamu leydi France teskama tigui ñalawma hannde o ko ñalawma coronavirus on ƴelliti no fewi e nder leydi he ɓe kolliri noon e nder waktuji nogas nayi cakkitiri ɗi ko 17 ujunere tawa nder leydi France ko raɓaɓe mboroso coronavirus e nder waktuji nogas nayi cakkitiri ɗi ɗum noon kene wona joni yontere ɓe kolliri noon ɓe kaɗano ko ujunnaji ɓe kaɗano ko ujunnaji 7 kono yettade kay ha 17 ujunere ɗum ɗon ƴelliti no fewi e oɗo saaha joni nder leydi hen talata hannde o noon ɗum ɗalata hannde o noon ɗum waɗi tigui ko ɗum waɗi e oɗo saaha joni e wiide Olivier Vergon on woni jagoɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e ɗemgal pulaar ɗo e haalirde ko musidɗo moon seydi moon Ghalii Abuu Bah to karallagal to ko miñi men seydi men Saydou Abou Bah kerki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo